bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen jottade ɗo e télévision men Pindi TV ko noon kadi jettiten jinnaɓe men jetten seranɓe men hilifaɓe men diine en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala waɗanen tigui ha dañƴen jottade ɗo ñalawma altine jewrden e bandiraɓe baddana munen ko baddanno ɗumumen kala saaha bandiraɓe ɓe fulɓe pinal hanke hande ko yewtere mon nde Tidiane Yatou Sarr debbo mo horndolde Sare Niang waɗan toon kono noon kadi en calmini bandiraɓe kala funnague e hirnague kalɗo dande men nde wawi nanede e duuɗi baɗe adama he en calmini pulago kala en juurima kono kadi en duunima bandiraɓe ɓe wonduɓe caɗele hande oɗo rafi hande jimiteɗo o aduna en duunima bandiraɓe ɓe cellani ɓe nde Allah hokkataɓe jaam ɓe kadi ganduɗa hoɗɓe hen jomumen nde Allah yurmotoɓe yafotoɓe bandiraɓe en jottima jonde men pinal hanke hande oɗon gandi noddi ko culture men noddi ko fina tawa men noddi ko pine men hanki noddi kadi ko pine men hande ɗum tagui hande jiiɗon ɗo hande ɗiɗo ñañoji belɗi jiiɗon ɗo ɓeɗo worɓe fulɓe rimɓe raneɓe machallah ɗum noon pinal hanke hande notitima inde muɗum non alaɗo mbatten so wona dokken gorko pullo o salmina bandiraɓe o salmina pulagu Mbaye Demba min calminima min juurimama min mbima kadi bisimilla ma e Pindi TV calmina bandiraɓe gartane yewtere assalamu aleykum Tidiane on calminama goto fof inde mum e yettode mum on ñaganama Allah jaam en gaari galle ko galle men en naari bisimillahi rahmani rahim en jalti alhamdulillah rabbil alamin e ɗo noon wiyete Pindi TV ndeysaan e galle biyeteɗo Tidiane galle men enen fof galle pulagu galle kala nalanke galle kala mbimi wimami kala ɓir puloyal ɓirdugal galle ma e Tidiane noon addi sabaɗo o gorko pullo biyete Siley Modou Ndiaye en guedda jeeyme o wimi Mbaye Demba komoye mbiɗum na wimi ko ma en jawdo haɗo gal télé biyeteɗo Pindi TV galle Tidiane joɗɗen ɗon kuccidiren e ɓiɓɓe fulɓe mbadden men yewtere ko nangata ko hakkille kala ko jiiɗa salminmama ko timma wirtimama ndeysaan battan muñal fof ko alhamdulillah rabbil alamin e mbiɗa ñagano ɓiɓɓe fulɓe kala mbiyaɗo mbimi wimami yo Allah waɗan ɗum jaam noon tigui Mbaye Demba golle ma jooɗi peewi joni haade men arde bunde yewtere he dokkon yimɓe morceau belɗo mbeɗa andi pulagu ngu ene hetti on kadi pulagu ngu ene hooɗa on nde won noon ko pulagu yakata ɗo kolli e ñañoji noon bisimilla moɗon Bye.
barallo mini nanti bay demba golle ma jodi pewi tigi do bibbe fulbe be cabbi ma do ari ha don ko don tigi calminirten Ibrahima Ba gorko mo bordo mala biya gorko mo taga tallu machallah bibbe fulbe be ko jimda do ko non de wonon kosam kala adorto koy birdam dum non sa yimi kosam de bibbe fulbe be kala ene belto hen no hanituni dum non min beltane ma no fewi kono hamin jidi andude mbay demba holto jeeda e gure men e holde pudida jimmi Allah jarama ko mber ko ful mber ko kala namni baddo namni no kala e min jeeyami ko wete galle arrondissement Ndindi commune Danga sen arrondissement Ndindi département Diourbel ko min don min mbay dem don jeeyami jeeyami don non gon men nalan kegu kon men nalan kegu mi do wada yan immo wete ko tan min ay ci mi labatono nel ni hoore nel de gonmi boy ci ñaanir ara mi labata ko daga Allah yiddi dum ndaysan ñaanir ara to ndujjobe jo ñaawo jodo mo ñaani mi la labo ha mi par de hakke yidde ni nalan kegu e yidde pulago mi geli jibina pulago renjino ndaysan ala sago non o ko tano ka o yaaya makket adani wonde ko mi tawdo o kam ya ko be dendi amne kawa ndaysan o ko bi babi mi ndi ko non bere ko onon kuddidi musique gasi on boydi hen wallahi o minen jiba dina dana o ko tano am gile puddi don musique mon e ñaañoji faade hande hol ko jida hen hol ngartam dañda hen e har kadi hol cadele dañda hen e hol kadi golle de ne jaara yeso malla hol no way yetter Allah e jaara yeso sabu cara do ko yete ko cara do immo e o cara do natan hunde e areni e hoore ma ñane go areni silla ay naftoro bande en tan il faut mbiya ko yettere Allah kono non mi tan deggiran do ha dum bura yaaru yeso hol cadele ne dañda hen cadele ko manam cadele ko mi wete ko dal il faut rek neddo holluma lawol dayta ngartam wi ma rewngol accugol anda hen ngartam mais kako wiete ko dole lingu koy ndiyam ay lingu jalti ndiyam rek ala dole fere boni minen ne pulangu wa amen yawti pulangu yawna amen tan min dejo tigi pulagu ganduda e kolli e ñaañoji pulagu tigi ko hoddu yaadata den gandi pullo kala do ganduda do aga yahanno nawa baali artira baali taw ko baali ganduda kardi jaroji mbade ko ñaañoji ngara kolli ngara machallah rewbe fulbe kadi ñado mbada kotane kaadiade jogo lehde en jima sagatabe ganduda agabe be don kolli di ene ganduda ene dañno don wune don kolli di ne jidano don bele dum hande ne hedde pulago mon ton ko gondon to ne heddi kono non koko wiete ko aduna koko walato koko wayi changement ha joni be wondo be pulago hanki ha joni be pulago andi ko ni mbam layranni ko mbi ko sa woni hunde yiddum e ca yida dum rek ngoppa dum ya gonta goddum e sa joni be wondo be pulago ha joni hebe pulago ngune heddi ha hande mais ada andi hande no gondo do wayloji di kebi pine de ngari bele enen pine garde hande de ko de beydu den malla ko de gussude men ko de beydu en
koɗe ɓeyduɗe en taki komi wiya koɗe ɓeyduɗe en sabu ni waɗi ɓe gantana ni waɗi damɗe ɓe ganda no ɓe gandiɗe han ni waɗi feerde ɓe ganda no ɓe gandide han ina addi avancement mbo ala no yiɗan ina addi pinal ngal ala no yiɗan fof koko waɗi kay avancement ari noon tigi Mbaye Demba golle ma jooɗi peewi ɗum noon en calminen bandiraɓe calminen Doro Gaye to Taga e Lemtune ɗon kadi calminten Ifra Moussa to Taga e Lemtune calminen kadi mawnam Kadia Dieye toon to Canada e Amna Niang bandiraɓe kala eɗen calmina wattuɓe haqqillaji mumen a Yawpindi TV jamma e ñalawma suba kay kikide kala ko yalti hen tigui oɗon daara jettora min timmuɗo tedduɗo faade e moɗon noon kadi dokkon yimɓe morso goɗɗo garten e yewtere he
balil fadimat e yarana nagade ya alede balil fadimat ayeli yade no balalo bi jumadi balil fadimat ayeli ngol ne galungol lebo ale balil fadimat balil fadimat ayara bini divi malane balil fadimat ayara bini divi malane balil fadimat aga gallati jalli malalo hayna be balil fadimat balil fadimat yalla yari gore alla jillen balil fadimat egilam no ada yormani ade balil fadimat e yara na golle balle balil fadimat balil fadimat eti janmo mundo danya jami o balil fadimat nantigi kalle bon jodi pewi machallah ko pulagu tan yodi kadi ko pulagu tan yoda tami nde wonnon so rimdi wiye ko pulla so wojji tay o wiye ko pullo so woni karasir o wiye ko pullo nde ko pulago yodi ko yode pulago ko kadi gasata ha dum non en beltinima bibbe fulbe kala ganduda kala kettoto do hoddu e nyaanyoru welto dum non en beltini dum hande plateau men pinal hanki e hande noddi ko culture men noddi ko kolli noddi ko nyaanyoji noddi kadi ko fina tawa men nde wonnon fina tawa men hanki ganduda hersinaaki mettani halde nde wonno ton ko kulol wonno ton ko gacce wonno ton ganduda ko bibbe fulbe rimbe fannobe gacce hanki salinobe yaware dum non hande so wiyama jonde pinal hanki hande bandirabe fulbe kala ganduda ene padi kadi ene belti hen no fewi dum non Souleymani gartammi tan koy ma Souleymani Ba koy ma tigi gartammi nde wonnon Souleymani o wi kam Tidiane Yatou mbimo mi nam o wi heewi ko noddami e radio mi notaki o wi heewi ko noddami e télé mi notaki kono non sa noddi kam Pindi TV mi nototo ngam yiddemi Pindi TV ngam yidemi Pindi TV ngam kadi holko jinmi haalde e Pindi TV so mi arani Pindi TV ngukkinmi ko ngone am ko mi foftata dum non mi meeda yaltude ayaw télé mi meeda haalde e radio kono mbiɗa yidi jodade e plateau Pindi TV non yo Allah yomo mojjere bismillah ma calmina bandiraɓe assalamu alaikum wa rahmatullahi Tidiane Yatou Sara mi caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yettude jipnu yumma e baba mi salmanima mi jurnimama mi weltinimama kono ko adi fof mi waɗa hen parafito mi salmina hen ɗo yimɓam ganta ala sago mi salminaɓe mi salmina mawnam biyeteɗo Djiby Modou Ndiaye en sogo bungoy wondude miñam biyeteɗo Mbaye mi salmina mawnam ɗo e Guédiawaye Dakar biyeteɗo Kardiata Ba mi salmini ɗum mi salmina ɓiɗɗo babam goto bandam debbo Fatimata Ba to Malikunda Mbour mi ɗum salmina kam e mawnum en Guelel Thiaji mi salmini ɗum mi salmina Abou Malik Thiaji mi ɗum salmina no feewni wona seeɗa en calminiɓe enen foof ganduɗa Souleymani kalna min tan nde wonnon ko kedderɗen ko hewani kalna en ganduɗa ko mbiɗa ko mbiɗa wonde heewiɗo noddeɗa a notaki heewiɗo guevitoɗa a notaki kono aɗa yiiɗi joɗade ɗo kala e Pindi TV honko jiiɗa e Pindi TV ha ko ɗum jaranma joɗade e plateau eyyi min ko addime Pindi TV ko yidde ko wonmi ko laago o nde mi ƴeewi nder Pindi TV mi faami Pindi TV naaɓe koɓe balluɓe leñol ngol
mais eɓe ngol neɓe ngol darrani heɓe kaɓrani leñol ngol dabbune neɗɗo ala ko wona bandum dabu fulɓe mbi ko yidde hoore ma wona añde banda en de mi jaggi Pindi TV min ñaganiɓe ko yo Allah ɓesdu bawal mumen mi salmina joom galle o Elas Dawda Dia mi salmini ɗum mi salmina Aruna Dia kamen fof mi salminiɓe joni télé o mi ñaagui Allah yo Allah yawtinmo yeeso dabune ko jiimi ko hemba fof ko gartan fulɓe e dabune leñol koma haɓani leñol koma ɗemgal mum haale de ko si fof en mbayi noon Pindi TV miɗa sikki leñol ngol ma ngol woddande e nder lesdi he e joni min Pindi TV ɗum tan woni ko gantano miɗo mbi e Pindi TV ni woni ko welimmi miɗa salmina DJ Kisma mbolem gonɓe série je wayno Yoro Sone ko sehlam mi salmini tigi a jarama Pindi TV dal ko télé mo gantano min kombo belɗum komi o télé mo ganta komi jeeɓowo mi ala heure e Pindi TV dabu ko cohlumi ko miɗa ɗum daña e Pindi TV e siko ɗemgal ngal siko pulago ngoni hinoɓe dar lañ leñol ngol kay imoseji mumen min dal ɗum ko tan hina woni ko welimi ha ɗum jaranimmi pour chaque jour tan min kam gondomi tan koye feere tan nde mbaɗmi tan ha mi ara pitta plateau Pindi TV tigi a jarama Souleymany Seydou Ba min beltanimama no feewi ko noon tigi kono min wonani min beltare par ce que minen ko ɗum joƴƴini min ɗo min joƴƴini min ɗo ko min jiiɗi kalɗo ɓiɗɗo pullo woni to gonɗa e to gonirɗa foof jiya hoorema e ko watte ko jiya hoorema e pulago ngu nde won noon télévision men Pindi TV joɗini ɗo ko kala ɓiɗɗo pullo biyo mbimi e mbimami kalto mbawɗa wonde e aduna he woni pullo Mali woni pullo Sénégal woni pullo Cameroun woni pullo Nigéria woni pullo Tchad kalɗo mbawɗa wonde e aduna hamin jiiɗi jiitoɗa hoorema e nder télévision men Pindi TV noon bisimilla pulago kala ɗo haɗa joni noon gartami tan koye ma Mbaye Demba en ganduɗa machallah a waɗi morceau ji ɗiɗi belɗi ganduɗa yewtere men ɓoyata mataw gasa aɗa andi carrière musique ma e holko gonɗa e dow mum ene wawi kadi taw holko ganduɗa jinnoɗa mi namdoma taw mi namdakima somi wima noon holko mbiyata kam manam carrière jimram e gandumi handaña ko laaɓi carrière jimram ɗum idorumi gonmi ɗum miɗa ñaa ɓooyi ndeñmi ɗum mawɗo lappol amen troupe amen ko mawo kam ko woni mawɗo yimi diñ ɗum gara jimaya o yette ko liit purel nan me jimri miɗa yima ha ndewmi hen Allah waɗimi artiste gonmi nalanke eyyi min nami nder fulɓe miɗa ɓe weltina eyyi kam ɗum ndimi ko pulago tan jiɗmi mbirmami ko guila ɗiɗo ko ɗo joni ɗo gonɗen ɗo holko gonɗa e dow mum a meeɗi wadde podium taw ko fijirde mawde nde ganduɗa yimɓe foof ne gaari ɗon woti ko puɗɗiɗa e musique fadande eyyi mi waɗi ɗum boli manam programme ni mi waɗi ɗum ɓaɗo programme arene mi waɗi ɗum laaɓi beele pulago ngu notimama haalissinde ɓe gaari wallahi ɓe gaari sabay o ne waɗni kam ɗon ɗo woodi ndesan ɗum noon yo Allah wallu dokkon yimɓe morso dabbo tan mbawen uddude yewtere nde acca
gira ila de cerno bade yo ida belalla gira el jama pura tan je gira belalla gira e bunara mamara lamdi mi da belalla gira no de bala no mi ayna be da belalla gira belalla gira e bane pula koy bernde woni ida belalla gira nana Allah jarama on jarama kolle mon jodi fewi fulbe kala beltima fulbe aynabe be fulbe kadi awobe be fulbe kadi sakobe be pullo kala weltima e golle modon dum non mbay demba ko do tigi ganduda mbaynotuden kadi en beltinima kadi e darobe be ma dañ kedido dañ dardo taw ganduda ko badata ko kanko burma dum humpitade kanko burma dum wawde kanko burma dum jogarade gandal jojjini min do tan ko weltinde bibbe fulbe be kono wona mbawka men tolni don kala ko jidon hen fewani odon darlo odon jafo kala hen ko jidon ne fewi gandon koto jomiraado subhanahu wa taala o ummi kala hen ko fewani kadi ko neddo way non ko Tidiane Toussar jonnon kon calmini bandirabe calmini mi salmini baba Moussa Gueye mi salmini ganduda Abdourahmane Bouka mi salmini matu tonto ganduda Canada en calmini bandirabe kala do kay sire gorko mo guriki e nendo Tidiane en tawtara yewtere nde ganduda wadobe kadi kolli e ñañoji beldi di hayso be jabani jabande sambo non sambo sumaade Moussa Bayal Mamadou Bayal machallah kolli di e ñañoji di beli Souleymane Katante ganduda Souleymane Ba machallah gargol ma do wadi fayde min beltima bayno bandirabe be don bayno ten ma do Tidiane Allah jarama kala ko tan yen ko mbi ko fulɓe ko yo Allah waɗɗo jam amin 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 galle o ko galle men ko mbinam ko adan galle ko galle men galle pulago foof yo Allah waɗan en cellal seldirede jarama a jarama mi salmina don sehelam pullo ganduda Haruna teddi woni bamun Janabu So salminama jurama nde wonnon be andi so nani kolli e ñañoji dum kadi ene walam en calmini bandirabe hettanno en to kabirde to ko Mati Mar Ndey Fatou Masile kanko kadi wandi kam makkiyas joddo bandirabe ngal do ñantugal jongal gon jeton ko kumbis kutir wadini kam dum woni Aji Diaw debbo pullo ganduda baddo fayide debbo pullo kadi mo wona haside dum woni Aji Diaw kanko tigi borniri kam hande tayar ko ganduda biyetedo kumbis kutir ko kanko tayi rewdo kala jiddo kadi nyotol jongol bangol dani so rewi inshallah to Tidiane Toussar ma heb dum to Aji Diaw nde wonon ko debbo pullo dari do lang mo wona haside dum non bandirabe ko weli yonata jam funnaange jam hirnaange jam rewo jam wargo jam kadi do hakkunde do enen bibbe fulbe kala mbawen hejje hen so geno nyaawi saha goddo finti